dinano on jandi yanke no dinano kajara mali jallo yinirano kajara mali jallo yinirano namigo por alleydi men jambaro rum hultanano on ko jambaro rum hultanano on ko jambaro rum hultanano kajara mali jallo yinirano elawbe char elabi diren ko pelli ko manani dangi de leñol wabi lawol pelli do mo anani warane kajara dañon munen warane kajara dañon munen den dañon munen teddungal den dañon munen teddungal mi mode ko jaron on ko tarani be leydi ndi on ko tarani be leñol mum kajara mali jallo inirano jettino sohlaji jettino sohlaji men jettino sohlaji men kajara mali jallo inirano lawbe goni do wayano ko jettino sohlaji kajara mali jallo inirano ko sura samaleno ko sura samaleno kajara mali jallo inirano kullo ne yode hore nayi son dino ma jallo jeri timon jallo jengel be likam jallo jengel be likam ande wi mami man ko jom joktir kal no timin jom joktir kal no timin namni go para leydi men namni go para leydi min wala jonta arto baran an woni wala ardinan mi wala ne mo dañon munen wala ne kajara mo on dañon munen ko wala ne embel to loni wala ne kajara bel to loni wala ne kajara bel to loni ande mi mami man wala tare be no tikam wala tare be ardinan wala tare be ardinan elo be chari ela bi den aw be loro de di jamon mon gan ko hal nay giden mon ko chuwa ngay lo loro jam yo tori warane jallo dañon munen warane jallo je er dañon munen de ko jengel be wi kam dum lo yore hore nay hettiyankoɓe haalirde rendo walla mbiyen ko haalirde Agnam ɓamti pulagu Agnam yereyaɓe mo kala salminama inde mum yettode muɗum wayata garene e yewtere meɗen wiyetede Kiren Pirten ɗo e nder 3w point agnam tv point com woto godirde mbeɗa yakori hen kadi jaadiɗo men o yettima no hannirta ni Diaré Sall ñande fof ko bendorɗo ande kam nan ɗon tan ɗum noon en calmini bandiraɓe ɓe joni joni ma en naata e nder yewtere meɗen bundi ndi no hannirta dani ɗum noon woto goddirɗe joni joni ma en gara hen no hannirta dani jokkon tan seeɗa lawɓe garten bandiraɓe kajaramo hanki koyno ɓe mbimi kajaramo hande koyno ɓe mbimi kajaramo hande koyno darde ma de mi yahando darde ma ene yewna ay leydi henno darde ma ene yewna ay leydi henno golle jontaɓe fofarano ko gartal ma ne yewno yahando gartara kajjande ne yewno yahando kara mali jallo yirmirano kettotoɗon ko haalirde Agnam ɓamti pulaku Agnam yereyaɓe haalirde Agnam ɓamti pulaku Agnam yereyaɓe ene wiya on kettude jaam kettotoɗon ko haalirde Agnam ɓamti pulaku Agnam yereyaɓe haalirde Agnam ɓamti pulaku Agnam yereyaɓe ene wiya on kettude jaam kettotoɗon ko haalirde Agnam ɓamti pulaku Agnam yereyaɓe
bandiraɓe fulɓe fullaɓe lamɗam hettiyankoɓe haalirde añam ɓamti pulagu añam yeriyaɓe waktuji nogas ɗiɗi peyi hojomaji jeeɗiɗi e nder tongre Europe ɓe jafnima rennogo e kuuɓal ɗo jaadiɗo men o ko duude wono feewi eɗen jiiɗa yaademo kono mo ruuda kanko komo hirto hawo yara no woni e saani o yara farsak no fuɗɗo tigui tigui e hono wawde nadde e nder yewtere he no hannirta ni on paami ko bani meɗen debbo Diarry Sall debbo mo Sadel e Guelenodi walla mbiyen Sadel Gumpali ɓesdi Dande Maayo sikki ala ko joni o naati ɓoggol no hannirta ni o salminama kadi o yettama kadi o jarama o juurama en jetti renndo ngo foof e kuuɓal en gari tigui tigui hono huɓnude aadi o no hannirta ni hakkude haaliyankoɓe e hettiyankoɓe tawi kadi ko hettiyankoɓe e haaliyankoɓe en jetti renndo ngo foof no mbiɗen ni en gari hono huɓnude aadi o no hannirta ni Diarry Sall saɗa hetti en jaam Allah hiirema calmodira renndo ngo garen tigui tigui pusen famdu no hannirta ni Diarry Sall to teɓɓitima kadi ɗum ɓoggol mo ko ngol yetta Sall ɗum saabi tigui tigui saaha e saaha foof e ngol ɓoccito seeɗa ɗum noon en calmini bandiraɓe ɓumɓe ɗo ɓoggol calmini hono hoorejo karallagal ngal ganduɗa ko Aissata Diallo debbo Ngendi debbo mo Lugge Sayboɓe salminama juurama eɗen coyno ɗo musidɗo meɗen mawɗo meɗen hono Mahmoudou Diop gorko mo Kayheedi Kaydi mbe Jowro Sammenayde en calmini wonɓe toon to Hello Facebook kamɓe kala e kuuɓal kono kadi en calmini wonɓe toon to hono Hello ngo WhatsApp ngo kamɓe kala ɓe calminama jettama kadi ɓe jarama juurama ma en nannuɓe joni joni Hello ngo mbawen tigui salminirde toon bandiraɓe nde wonno e bandiraɓe hewɓe kadi ina natira ɗin toon banggueji no hannirta ni ɗum noon joni joni Hello WhatsApp ngo wawa nadde mbawen jokkodirde kadi e bandiraɓe wonɓe toon yiiɗoɓe jeeyede kadi e nder yewtere he no hannirta ni bandiraɓe tedduɓe hettiɓe hettoɓe haalirde Agnam ɓamti pulagu Agnam yeriyaɓe yewtere moɗon yewtere meɗen yewtere yiɗɓe yaadiɓe wiyetede Kiren Pirten saaha o heedi en gari huɓnude aadi o no hannirta ni hakkude haaliyankoɓe hettiyankoɓe tawi kadi ko hettiyankoɓe e haaliyankoɓe hande noon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe en gadodirino e bandiraɓe mbiɗen oɗo saaha joni eɗen gandi hendu jeyru ndu ko fewte tigui tigui e politique tengti noon kadi e goɗɗo hen ruumo jarribo toon to leydi Sénégal to gutta ñande sappo lewru ndu gonɗen ndu lewru jeeɗiɓiru ha ñande nogas e jeenayyi muɗum so weeli gueno koye ruumo jarribo ñande capantati fofte capantati goho wonata tigui tigui hono poɗodiral ngal no hannirta ni joni noon oɗo saaha joni kamɓe hono député ji ɗi foof gandanɗa homo candidat ji député ji ɗi kanƴi foof eɗina naati gandanɗa hoore maɗa e nder guure he wuuro foof wuuro yo guurel galle yo galeyel gandanɗa hoore maɗa neɗɗo yo neɗɗel eɓena tigui tigui hono calmina ɗum eɓena juuro ɗum eɓena ñaago ɗum duwaw kono kadi eɓena kaala kadi haajuji mabɓe ɗi no hannirta ni gotanimin so tawi on gotanimin somin jooɗima toon to suudu sarɗeji to momin kaal caɗele meɗen on saaha ma on keeb ndiyam ma on keeb gandanɗa hoore maɗa courant ma on keeb ñamde webde ma on keeb yarde webde ma on keeb kotki newiki no hannirta ni kono kadi ma on dañ kadi ndenka e nder leydi he goto foof ene jogui no haalirta ina gaabo no hannirta ni kono hande toon to leydi Sénégal ina wayno tigui tigui e hono landaji ɗi foof ɗina gummi kono noon eɗen gandi hono landa biyeteɗo Benno Bokk Yakar ganduɗa ko landa jooɗika e nder jappere nde e kan ɗon landa kankadi kadi a ganda kana tigui sari pitti no hannirta dani ɗum noon kanka landa hono sarka toon pitti ga no mbiɗen ni hono landa Benno Bokk Yakar woni jooɗiɓe jappere he landaji goɗɗi kadi ganduɗa ko wayno Yewwi Askan ko wayno ganduɗa hoore maɗa Bokk Gis Gis ko wayno tigui tigui Wallu Sénégal ko wayno ganduɗa hoore maɗa honno rende manda ko Aar Sénégal ɓayni kooci koɗi jeetati kanƴi foof eɗina daari eɗen jiilo daaɗe no hannirta ni hande noon
min noon kam to banggue horam mataw mbaɗanmi ko fecci laabi e nayorimi koto banggue hono landa joɗiɗo e jappere o hol peeje gandanɗa hoore maɗa Benno Bokk Yakar naɓe e hol peeje gandanɗa hoore maɗa APR naɓe e kono kadi hol peeje kadi gandanɗa hoore ɓen kadi yiɗɓe kadi hoorejo leydi ndi Macky Sall holno ballirtamo tigui tigui haw wawa dañde e daaɗe toon to assemblée o wawa tigui tigui dañde député ji o joogo ko wiyete ko majorité ko ɗum tigui tigui woni hande ko jiɗeten yewtude e hol kirjinali men faade hen kono kadi hol wasiyaji ɗi joguiɗen faade ɓesguji ɗi ɓesguji ɗi no mbawa tigui tigui hono renade e rentade e wawde kadi gandanɗa hoore maɗa andude kadi powar koyɗe men kadi tawa kadi hay caɗele gote gonata hen no hannirta ni ɗum waɗi noon jiɗɗen hande waddude hen tigui tigui wona ni ko ni henne a sifori ɗum noon tedduɓe hettiɓe ketɗen tugunde seeɗa ƴeewen gandanɗa hoore maɗa jaadiɗo men o so tawi o naati dokkenmo konngol kono noon toon to WhatsApp e toon to haalirde Agname kala mo jiɗɗo nadde ina wawi tigui tigui hono nodduɗen to senggo WhatsApp walla nodduɗen to senggo Facebook Messenger walla ni tawi wo ko Skype haalirde Agname ko on noddirten o naata e nder yewtere he no hannirta dani ɗum noon tugunde so jeer waɗa seeɗa garten e bandiraɓe no hannirta ni en calmini Aissata Malo Sy alhamdulillah en dañi tigui e honno joom politique nanɗo jooɗi mbeɗa andi ma en ballodira makko ƴeewen kadi kamɓene kadi toɓe jarata no hannirta kono mbiɗen ni bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe hettoɓe haalirde Agname ɓamti pulagu Agname yeroyaɓe yewtere moɗon yewtere meɗen yewtere yiɗɓe yaadiɓe wiyetede Kiren Pirten nde gowɗe wadde jamma alarba kala waktuji nogas e ɗiɗi tenggurengu e nder dongre Europe ha waktuji nogas goho walla mbiyen nogas e tati e nder dongre Europe tawi noon ko toon to Afrique kumbuye men cengti noon Afrique banggue hirnangue puɗɗortoɗen ko waktuji nogas ha waktuji nogas e goho e nder weeyo Afrique banggue hirnangue tawi noon ko Afrique hakkudejo ko waktuji nogas ɗiɗi tenggurengu mbiyen ko kore kippe ɗo e nder ɗi waktuji ɗi dongre Europe no mbiɗen ni en camini hono katan leñol ko joni naati no haalirta ni hande noon yewtere meɗen no mbiɗen da ni hande kalaten ko yewte e dawrugol tawi kadi wona dawrugol ngol ganduɗa ko kudde ndi wona dawrugol ngol ƴattoje ngol wona dawrugol ngol e jarama wona dawrugol ngol ganduɗa hoore maɗa ngol bonnidde e tawi kadi ganduɗa hoore maɗa mo bonnitta o kadi koye maɗa jeeya
e hayso woni ganduɗa on dendani fandare walla on dendani darde walla on dendani yidde walla ni on dendani mbiyen tan mo gemboton e jaati e foti ko gembotoɗo walla ko gembeteɗo so tawi on dendani e on ɗon so ganduɗa goto mum foof ene jogui no gaborto ha heeɓa tigui tigui wiyete ko daade gam wawde dañde ko yiiɗi ko no haalisi ni e hande noon mbatten ko fecci laabi walla min mbaɗamin ko fecci laabi e hayso woni noon goɗɗo no wawi arde naata kañum nayoro banggue goɗɗo e dama ko wutti e min jeeyami koye hono goomu ganduɗa ko Benno Bokk Yakar te kadi ganduɗa e koto APR ɗo ko ɗon natirɗen ganduɗa kadi ko landa mo hoorejo leydi ndi jeeyi e kono kadi landaji kadi jaadiɗi kadi hoorejo leydi men Macky Sall ɗin ɗon landaji kadi jaaɗenmo kadi biyeteɗi kadi ganduɗa homaɗa Benno Bokk Yakar ɗin ɗon landaji eɗen gandi kanji foof hande ɗina hana kaɓɓodiri tigui wutteji mabɓe e goto hen foof nana naati tigui tigui e nder guure he no mbiɗen nanni wuuro e wuuro ganduɗa homaɗa ha galle e galle walla men leegal leegal galle e galle kono kadi neɗɗo e neɗɗo e hande auto ji ɗi ganduɗa biyetenoɗi cuusa ganduɗa homaɗa hono yaade e to tali ala kono ganduɗa hoore maɗa ceenal ɗin ɗon auto ji hande nana jaaha ganduɗa homaɗa e nder koya he kono kadi ganduɗa hoore maɗa kadi ɗina jaaha kadi e nder waaloji he tigui banggueji foof eɓe ndewa hen no haalirta ni goto hen foof ene ƴeewa gabade so tawi min keeɓi koni min mbaɗata joɗinoɓe e jappere ɓe ganduɗa kadi hono happu mumen heedi yiɗɓe jottade e nder jappere he goto hen foof e nana sinka ganduɗa hoorema so tawi mi jottima momi waɗɗum kono kadi ɓe ganduɗa kadi ɓen kadi hesɓe kadi hono toɗɗaɓe ganduɗa ko hoorejo leydi ndi toɗɗiɗo men tawi kadi ganduɗa homoɗo lomti ko yoga e ɓen ɗon ganduɗa wonnoɓe toon to assemblé ɓenne kadi oɗo saaha joni ganduɗa hoore maɗa goto hen foof nana ñanti tigui tigui ha yooɗi nana daadi ha tiiɗi e tawi ganduɗa hoore maɗa hono dadugal muɗum ko gam famminde yimɓeɓe somi yeehi toon mi faami holko woni goƴaji moɗon nde wonno koye mon jeeyami koye mon jibinami ko ɗo janggumi ko ɗo munumi ko ɗo ganduɗa homan mbami alhaalam foof mbeɗa andi holko woni caɗele meɗen goto hen foof joofo to bara o heedi ɗo wiya ganduɗa hoorema so tawi mi yeehi ko ɗo henne cafranmi mami safrane no haalirta ni ɓenne kadi wonnoɓe toon ɓe kadi ganduɗa ko goto hen foof kadi ina wiya wonde somi ruttima toon hankkadi mi andi holko woni goƴaji moɗon e ɗon ko hunde kadi ganduɗa hoorema kadi goto hen foof ina sembina hoore mum e tawi kadi ina ñiŋa goɗɗo o kadi caɗele kadi gonnoje ɗon ɗe kadi eɗen gandi e haaluji kewɗi nan ɗon wadde noon e enen en jarani to banggue gaare ƴeftoɗen en jarani to banggue gaare kuɗen en jarani banggue gaare takken neɗɗo ko ganduɗa e ɗum ɗo hennene koko gakkinta gurdam muɗum koko famɗinta fayida muɗum e enen en jarani ɗin no banggueji jaruɗen e ko banggue ganduɗa holno mbaɗaten holno mbatten e jaam dañaɗo golle gollaɗe ɗe e ganduɗa hono on ɗon golluɗo ɗen ɗon golle hono hoorejo leydi meɗen Macky Sall golle ɗe o golli ɗe ko golle kadi ganduɗa kadi golle kadi baɗɗe fayida ko golle pattam lami saabu hande o so tawi ganduɗa ko wiyete ko mayɓe ene daara wuurɓe ene ganda tigui tigui wonko waɗa hande e nder leydi Sénégal ɓen ɓe ganduɗa kadi ganduɗa hoore maɗa ko joɗinoɓe jappere mbiyen Abdou Diouf ganduɗa hoore maɗa mbiyen Abdoulaye Wade so tawi hande daari leydi ndi e ina andi tigui tigui won waylo wayloji gonɗi e nder hen hayso woni no hande ganduɗa hoore maɗa Senghor ko wiyete ko mayɓe jeeyi wuurɓe so tawi o yiyanno ko kewi caggal makko ko ganduɗa hono ko lamɗo leydi ndi waɗi ko mo andu tigui tigui won waylo wayloji tigui tigui wonko won ɗon ɗon ko waɗa ɗon ha heewi joni noon e holko jiɗɗen haalde jafoɗon noon cukalon dillon gacconake ko jiɗɗen haalde e oɗo hoorejo leydi golluɗo ɗeɗo henne golle e ko kanko hande ganduɗa hoore maɗa yiilirde toɗɗanoɓe suudu sarɗeji ɓe e hakku mumen koko joofi gunɗon hakku noon so tawi joofi ala e sago kadi ƴeewe tigui tigui hono yurnitede holno wattirte ha ganduɗa homaɗa hesɓe jotto no hannirta ni wasata hiɗɓe jottiɓe kono kadi wasata kadi hesɓe kadi jottiɓe golle ɗe kadi mbawa kadi jokkude no hannirta ni ɓen ɗon wonɓe toon to suudu sarɗeji hol gollal mabɓe nder leydi he hol darde mabɓe nder leydi he darde mabɓe ko yiide caɗele gonɗe e nder leydi he ɓe mbiya ganduɗa ɗo hennene ndiyam ala
ɗo henne kuura ala, ɗo henne cellal ala, ɗo henne jangde ala, ɗo henne ndenka ala, ɗo henne gandanɗa haarudu ndu ala, ɗo kadi kisal ala ko wiyete ko sécurité. ɗen ɗon gueɗe foof ko ɗen goni ɗeɓe jiyata ɓe jaaha ɓe soɓe jeeyi to assemblé to ɓe mbawa woytade ɗen ɗo gueɗe ɗen ɗo gueɗe ɗe jewte ƴeewe tigui tigui holko lelnata hen ha wawa fewnede ha feewa. ɓen ɗon kadi toɗɗaɓe wonɓe toon ɓe kadi hoorejo leydi ndi e hoore muɗum so tawi hande wonko yiiɗi gollude e nder leydi he ɗum wawi wadde ko wiyete ko référendum woni ganduɗa e nadde e nder guure he galle yo galle neɗɗo yo neɗɗo e jooɗodade e muɗum habrude ɗum hande wonko min jiiɗi gollude komin jiiɗi gollude ko ni e gueɗe mbaɗ noon kalna ɗum ha gasa e ko waɗa ɗo kaja goɗɗo o ina yiiɗa waylede on saaha noon waɗe ko wiyete ko oui e ko wiyete ko non. eyyi e ko wiyete ko oui e ko wiyete ko non. joni noon oui o e non on so tawi gandanɗa ho ina kaale hen ƴeewe tigui tigui hol gandanɗa hoore maɗa beele e oui o ko jabde ko hoorejo leydi ndi yiiɗi gollude ko ene gasa bo mi anda e katante mataw to makko to ngakkanande en seeɗa e ƴeewen so tawi won bandiraɗo goɗɗo keɗiɗo en beele mbawen jokkude golle. ɗum noon holi musidɗo goɗɗo gonɗon Aissata Amadou Diallo woni debbo gendi jaam Allah ñallema so yeɗa nani en. Aissata Amadou wala hay musidɗo meɗen Diaré Sall jaadiɗo meɗen naati. Diaré Sall so tawi aɗa nani en jaam Allah hiirema no jiruɗa guedde saɗa nani en tigui tigui. jaam Allah hiirema Abou jaam Allah hiirema on haalirde Agname Yero Lab on calminama ne loora seeɗa noon Seydi Kane ƴewto kaɓirɗe ɗe hade men eyi ne reɗɗi tan ne reɗɗi kay ene riɗɗo seeɗa kono kam mamin nana ne reɗɗi no mi ƴeewa so tawi wona weeyo ngo dalƴata seeɗa gaccon hakke wonno en ngala weeyo timmugo e ko jotinere ɗum noon mi waɗani seeɗa mi ƴeewa eyyi ɗum noon tugunde so jaaha seeɗa tan mi arta e bandiraɓe no hannirta daani. eywa ƴeewen oɗo saaha joni so tawi ko kalten ko machallah walla wonno wayi seeɗa Aissata Diallo. Aissata machallah eyyi walla Diaré Sall ɗum noon kay moƴƴi joni eyyi machallah moƴƴi tabarakallah. ɗum noon en beltanima hono mawɗo haalirde Kataliñol Kane e saabu bindol makko ngol yettade ga henne ko hunde wadde fayida nde wonno ko winda hen saaha ne ɓuura kadi ko tinda nde wonno ko tinda ko sawtinat kono ko winda ko sa tiimi hen tan ma famde gueɗe jaarini. ɗum noon Diaré Sall hande a neeɓi gargol seeɗa no mbinomi nani ni mbimi an ko ma kirtoɗa jara lowwoli jara saani jara fartak nde fuɗɗa wiide aɗa ara e on saaha taw waktu men dogui salima dartade joni caggal nde kalɗen hono hirjino men ngo joguiɗen e wallidde e hono hoorejo leydi ndi Macky Sall eɗen gandi e oɗo saaha joni koye ruuma jarribe wona en mbino noon kanko hoorejo leydi ndi so tawi wonko yiiɗi gollude e nder leydi he ɗum ɗon ene jogui ko wiyete ko référendum woni ganduɗa ɗum ɗon ko nadde e nder galleji he e waɗa yimɓe ganduɗa ko goto wiya ko ɗum ɗo yiiɗa gollede on saaha ko yiiɗa gollede ko e yimɓeɓe so jaaɓi mbiya oui so mbi oui firti ko jaaɓi jaade hoorejo ko haali ko so tawi mbi non jiiɗi gandanɗa hoore maɗa ko hoorejo ko haali ko lelna lappa dande muɗum saabu jiiɗa waylo ƴin ɗon ɗum ɗon ne waɗe e nder ɗum ɗon. kono kadi kanko hoorejo leydi ndi won kuulal ngal o addata e tawi ngal ɗon kuulal ngal yahata koto wiyete ko suudu sardiyeji. so ngal yeehi suudu sardiyeji ɗin ɗon ɓen ɗon gandanɗa homaɗa dibiteɓe walla ɗin ɗon dibiteji anda no sellu ko wiyata ɗum ni ɓen ɗon suɓaɓe suudu sarɗiji so tawi ɓe kuulal ngal ari toon ko kamɓe ƴewata kuulal ngal ɓe tawa ngal ɗo kuulal de ko hoorejo leydi ndi ko namdi ko sen dokkimo daade omo wawi ganduɗa yawtinde kuulal ngal
o yawtingal so tawi yawtingal ko nafoore leydi ndi joni noon ɓen ɗon lundiɓe so tawi kuulal ngal ari toon kamɓe ɓe keewi ko ullude hen ceenal sabu so tawi feewi ɓe jiyata ko feewi hen ko so tawi feewi firti kamɓe mbasat fewrede sabu lundiɗo yiiɗi ko yo gueɗe ɗe yoɗe cerkito gotoɗe peewo o yiiɗi ko yo gueɗe ɗe cerkito wotoɗe peewo so tawi gueɗe ɗe peewi firti han kandi darde mabɓe kamɓe ɓe natti hisede woni kamɓe koɓe wurɓe wasaɓe joni noon ɓe ullade hen ceenal so tawi noon ɓen ɗo ulloɓe ceenal so ɓe ɓuuri hewde toon to suudu sarɗeji to ko ɗum woni ko telɓinta gonal walla gollal walla tigui tigui hono yamirore lamɗo e wadde wone toɓɓe e nder leydi he mbiyen wadde kuulal wadde noon ɓen ɗon noon rokkaɓe tigui on ɗon fartange wawde wodde e so kay kuulal ari jaaɓa walla calo e hoorejo leydi ndi ko yiɗani hoore mum ko e ko yiɗɓe hoorejo leydi ndi jiɗani koye mumen ko e ko jiɗani hoorejo ko jiiɗi ko wonɓe toon suɓaɓe suudu sarɗeji ɓe yotowɓe ɓuuri hewde to banggue landa juuɗe jappere o ko nden o wawata gollude en kaali ñanden ha dokkuɗen yeeru e hono Emmanuel Macron toon to leydi France eɗen gandi to banggue jappere nde o gagnimo omono jooɗe jappere he kono noon to banggue hono suɓaɓe suudu sardeji o ala toon doole no fewi lundiɓe ɓuurmo doole ɗum saabi ñanden tan kuulal gotal ari toon yidnode wotede kono ngal ɗon kuulal lundiɓe mbi ko min gala hen min jadani hen ko ɗum saabi kuulal ngal ronki tigui tigui hono marsude e nder leydi he wadde noon ko wayi hono noon enenne to ga so tawi moƴƴi lundi mbiyata ko jadani hen so tawi boni mbiyata ko jadani hen joni so tawi ɓen ɗon kadi ɓuuri keewal so juuɗe cuutama limama wiyama tigui tigui jaɓɓe ɓe ko temedere saliɓe ɓe ko temedere e capanɗe joyyi ɗon haalannan ɗon firti ko kuulal ngal hayti yaade yeru tan ni ɓooyani ko won kuulal gotal ngal ganduɗa hono kalfinaɗo hono hoorejo nderiji ministre de l' intérieur won kuulal ngal nawno toon ngal ɗon kuulal nde o nawno ngal nde député ji ɗi mbiya yo goot hewɓe hen gooti ko no won yaaduɓe makko ni tawi koto banggue majorité présidentielle kono gooti ko no ɗum saabi kuulal ngal ronki yaade eyyi kiba noon so tawi ko hoorejo leydi addi kuulal ngam yiide gollade so tawi keewal yimɓeɓe foof jaari koto banggue opposant ko wiyete ko lundiɓe ɗum ɗon yawtata wadde noon hande o ko holno cembinirten bandiraɓe holno jewtirten ha jinnaɓeɓe paama tigui tigui holko woni e golle lamɗo o holno lamɗo yiiɗi gollorade e holko lamɗo o yiiɗi gollade holno wallirte e holno ɓesguji men paamirta ko yahate ko e hol ganduɗa kala meɗen ganduɗa yowitiɓe meɗen holno pamir gueɗɗe jarata ɗum tagui hande ko ruuma jarribo goto foof nana gaabo banggue mo heedi o ɗum noon Diarry Sall mbeɗa andi mi yajnima e toɓɓere he no fewi mi jeeri ha laaɓi kono mi rokkat on goto e moɗon foof adda hen yiyande muɗum e holno cembinirten tigui tigui e renndo ngo kala e kuuɓal ha wawa addude hen jeeɗumen bisimilla so tawi aɗa hetti en calmini hono Samba Sila en mbimo Seydi Nia gorko mo to wiyete Wurmolo e omo hetti en o yettama o jarama Samba Sila sa wawi nadde kadi machallah ɗum noon Diarry Sall holko ɓeyta hen ko adi ne jettotoɗen bandiraɓe men yaadiɓe men ɓe no hannirta ni Seydi Sall Balo voilà ƴeewen Samba Sila kiso naati ƴeewen seɗen nanodira e makko kaɓirɗe ko kangano nani Samba Sila Nia jam hiire moon bandiraɓe gongiɓe haalirde jam mbaɗa hiire jaam Seydi Nia on calminama mo woni ko ɓinde yettode minenne ko noon jeeti mbaɗa ko jaam wone ma en calmini hoorejo omo heeɗima ɓinno mi nanani Diarry Sall tawde lebbi jarani min fata paamirde Diarry Sall elle min nani tan so lebbi ma ɗiɗi dow jimi gay ne waɗi toɓɓere ko faade dawrugol eyyi ko hen gonɗen hande o gonɗen koye ruuma jarribo fuɗɗima ñande hono jeenayyi ha gandanɗa hoore maɗa oɗo saaha joni ne doga ha nogas jeenayyi e jeenayyi walla ñande sappo ha ñande nogas jeenayyi nduɗo lewru joni an annen holko bagguinta holko cembinta
Samba Sila mato ɓoccitima ɗum noon Diaré Sall saɗa hetti en bisimilla mi anda so tawi on kettima Samba Sila ni ko haalanno ko jamalla hiire ma kan jamalla hiire moon haalirde Agnam Yero Yaag Bamti Pulaar on calminama e kuuɓal mbaɗi kuttudinde falda e paltor alda e heedi heede onon kala e kuuɓal en calmini fof en juurima fof Seydi Kane en leeli nadde ɗo mataw eɗen gondi ga e hoɓɓe tan saabi ɗum kono sikki ala ko enen tigi gondi ɗo e dingal he ɗum noon en calmini Samba Silla Diallo tuɗɗo no en nani ko haali ko mataw wonko nantidaki hen eyyi ɗum noon en calmini fof en juurima fof en mbi bandiraɓe ndenka Allah e mabɓe ndenka Allah kadi e men ɗum noon konngol ngol artoton ɗon haade Samba Silla artude mo jaggi ɗo seeɗa mami arto hen so hawre welede Allah inchallah rabbi tigi ɗum noon a jarama Seydi Sall firti kam a jabtima namdogal wadde a nani Samba Silla a nani ko haala ko na a nanimo tigi ɗum noon en calmini en nani Samba Silla ko haali ko Sila Samba Silla namdol ngal to woni ko nanani ko hettaki Samba Sila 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 tigi ɗum noon eɗen mbawi artude e bandiraɓe wonɓe toon ɓe kamɓe toon to haalirde Agnam wonɓe toon to haalirde Agnam ɓamti pulago añmeraɓe e toɓɓere meɗen hannde ko dawrugol e hirjino meɗen ko fewti ganduɗa e ruumo jarrebo e holno mbatten ha mbawen tigui tigui hono rokkude e hoorejo leydi ndi hono keewal toon to assemblée e ko holno mbatten ha mbawen hono sembinde yimɓeɓe mbawa wotande Benno Bokk Yakar gam tigui tigui e jokka jogade majorité muɗum toon to hono assemblée tawa kadi ina wawa kadi ɗoftude e lamɗo leydi ndi to banggue hono eɓɓale muɗum projet ji mum mbiyen so tawi addi toon projet ji tawi tigui tigui ɗen ɗon mbawa wotanede haalirta ni so tawi lundiɓe ɓe ɓuuri toon doole firti ko hankkandi o wonti meebal yoga e golle o wawata yawtinde no haalirta ni wadde hol wasiyaji men ɗinno banggueji kono kadi wasiyaji men faade ɓesguji meɗen wasiyaji men ni faade e koye men to banggue rentade hono widirde wona konnguɗi mettuɗi konnguɗi kamniɗi konnguɗi nefniɗi e eɗen gandi tigui tigui haareji gonɗi hen ɗi caɗele gonno e hen ɗe hay wara hoore kadi ina feeña e nder hen e te politique ganduɗa hoore maɗa e fota tigui tigui sernude en enen jiiduɓe kadi ganduɗa hoore maɗa yumma e baba eɗen gandi politique caɗele gonɗe e nder hen ɗe hol wasiyaji joguiɗen ɗiɗon fannuji caggal noon nde beddiɗen carte ɗe ha mbawɗen rokkude ganduɗa hoore maɗa honno député ji ɗi keewal no haalirta ni ko ɗum woni toɓɓere meɗen ɗum noon joni joni ƴeewen seɗen mbawi hebde Aissata Diallo debbo gendi so wonko mbawɗa ɓeydu hen hol wasiyaji ma joguiɗa faade e politicien ɓe walla mbiyen wotoɓe ha mbawa rokkude lamɗo o sembe walla noon mi anda an hoto jiɗɗa nayrade mi anda an tawi ka opposant walla tawi ka parti pouvoir min kam so haalde gonga ko wiide tan wotoɓe kamɓe fof nono potiri so banggue hono wiyetede pouvoir walla goɗɗo walla joguiɓe joni ɓe walla ɓe haɓatoɓe kamɓe fof tan ɓe mbatta hakkille goto fof sen yahde wotoya yo wotir ko ganduɗa hoore ma ina waɗano leydi ndi gartam min ko ɗum ɗon banggue min jaarumi kala gotowo yo miijo leydi ndi miijo ɓesgu leydi ndi anda kadi ko moƴƴi e leydi ndi ko jaabo e on fannu ɓade kay ko référendum yoɓe nangu ɓe jangga ganduɗa hoore ma ko werta ko waɗa ɗon e jeesa mabɓe ko ɓe ganda nafoore wonde hen nde nden ɓe goota noɓe jiiɗiri ni par ce que so tawi ganduɗa hoore ma jaaɗa tan ko wodde tan gam mi yiiɗa pouvoir walla mi yiiɗa ɗum ɗon ne adda luural no fewi mais ƴeewe ko adda e jeesa mon ko paame ko haalte hen ko ɗo doole ɓuuri yaadude fof min mbiyami yo jomum jaaru toon woni e moƴƴere nde e moƴƴere ko winda e nder ɗerewol ngol min ko on fannu jaarumi eyyi par ce que
mi annda an jiɗɗa mbiɗa an ko yimɓe yo jawtu banggue programme dal ko programme an ko yimɓe yo tuguno e programme juɓɓuɗo o gabbito hen exactement ko ko dokka kam mi jaɓɓo programme o ko ɓuri ɓamtude leydi ndi ko wiide komi jaɓɓo Samba Sylla mi attema Aissata jafɗa on kiire jam eyyi ceerno Samba Sylla Seydi Niang no mbaɗon tampere Seydi Niang bisimilla tawde weeye gone dogo wadde dok en salmini renndo ngo koye kuuɓal samitama juurama ko jooni kettiɗen toɓɓere nde gonga ko toɓɓere waɗde fayida no feewi nde tawno neɗɗo ko jeyi so arini foti daranade ɗum eɗen mbasiyo bandiraɓe moni fof yo daro e wallude hoore mum sabu wallude hooreje leydi men way kono wallude hoore muɗum ni ɗo min goni ɗo e leydi Gambie alhamdulillahi jettoɗe goɗini Allah nde tawno nokkuji jahano ɗo winditte en jii toon ceewal bandiraɓe no feewi te kadi ɓe winditeno ɗo ene heewi no feewi wona nokku goto e nokku heen fof kadi ɓe mbaɗi mantode sa ari ko ɗo ndew kamɓe jii yimɓe hewɓe jadi ganduɗa weltare mawde dañama kadi e bandiraɓe koɓe haala fasiyade bandiraɓe e min kam ko fasitomi bandiraɓe ko neɗɗo so a yettima ɗum yo wat feere anda hoorema tofto hoore muɗum anda no waɗiri yoɓe kadi e ñimoje hakkude yimɓeɓe o yoni subaka o yaawi yo kardal muɗum heɓa galle muɗum walla fotta e galle muɗum resal dan bo heewi wayno kaw Mamoudou Diop en Alhaji Jali Ba en a salminama en salmiren ko koye kuuɓal machallah on jarama ha yesso a jarama Samba Sylla Seydi Niang golle ma jooɗi peeyoɗe moƴƴere a weltanama ɗum noon yiyande maɗa ko wande fayida e weltanama no fewi yo ken yooɓe moƴƴere ɗum noon en jetti Samba Sylla Niang gorko mo Dungur Alpha mbimi gorko mo Wuuro Molo gonɗo toon to leydi Gambie o salminama o juurama golle ko jooɗi peewi ɗum noon ala mbatten so wona jehen toon to Aissata Diallo debbo Guendi ñagoɗamo yaafo yen taƴimo seeɗa nde wonno Samba Sylla guilnanene en yiiɗi nadde kono taw mataw weyngo ne dalƴa seeɗa Aissata Diallo mbaɗa petima o dartaki de mbaɗum bonnana petima no mbimi ni tan an mbiɗa programme ɓurɗa toɗɗade o programme an eyyi aɗa andi en wawi so tawi ganda hoorema programme o no lelnirani ni mbaɗa sikki wonde mawɗo leydi ndi walla yimɓe yiɗ yo leydi mumen yaaro yeeso mi sikki mbatta hen ko moƴƴani e leydi ndi ko ɗum dakkam wiide kala goto yombo andu ngol to lawol mi siftude mi anda ko rawane walla rawande on gaddino piranɗon yimɓe foof holko wi firti e holko no firti sikke ɓe gandi ɗum kadi ɓe gandi kadi ko moƴƴere e maɓɓe min mbiyami tan ko yooɓe jaaru on fannu ɓe goota ko ɓuuri moƴƴude e leydi ndi ko ganduɗen hoore ma ko enen fof dañat hen gartam tawi wona min tan a faami min ko on fannu mbawmi wiide nde onnoon mi wawa wodde kono han mbeɗa wawi wasiyade kam yooɓe ƴeew ko ɓuraniɓe e nder leydi maɓɓe ndi ko gonga jarama ko noon tigui en gaddino yewtere référendum caggal kam jettumami jarumami en gaddino yewtere référendum noon e ɗum ɗo hene serti seeɗa nde wonno référendum wonko soomi e nder wuyi he wonko soomi e nder nohe saabu won saaha ko toɓɓe 15 gonno hay joni ko wulleteɗo no luuke ko ne haale 3e mandat e gueɗe mbaɗ noon wonɓe paamani ni holno gueɗɗe jaari
mbeɗen ma e garoy hen mi yiiɗa nadde e on banggue e oɗo saaha joni e ko timɗen ko ɗum woni ko timɗen e oɗo saaha joni ko dibiteji gonɗuɗi assemblée ɗi député fof ko duuɓi 5 foti jooɗade e duuɓi mabɓe 5 timmi joni noon woote ne foti waɗede e so woote waɗama beele wonnoɓe toon ɓe ko ɓen jokkata won hen ɓe hoorejo leydi toɗɗiti kono kadi wonɓe hoorejo leydi kadi toɗɗi kadi woɗɓe parti ji opposé ɗi ɗinne kadi parti fof wonɓe toɗɗi ene yiiɗi foɗodirede joni noon foɗodiroɓe jeeyaɓe Benno Bokk Yakar woni jooɗiɓe jappere ɓe ene mbiya gotane min jotto e jappere he somin jeehi toon min jokka gollude golle baɗɗe fayida min jokka wallidde hoorejo leydi e jaɓɓal muɗum hesɓe ɓe woni opposé ji ɗi woni lundiɓe ɓen ɗo ne mbiya wonde gotane min so tawi on gotani min minen min jaaha toon somin jeehi toon caɗele gonɗe leydi ɗe foof mamin guittu haɗe laaɓa saabu woni toon ko ñamde tan ko nooso tan woni toon ɗoygol tan woni toon fuɓɓude kelle tan woni toon ko haala fof tan wiya wi woni toon e caɗele gonɗe e nder leydi ɗe firti ko wonɓe toon ɓe gollani golle baɗɗe fayida ɗe joni balle min minen min jaaha min jooɗo toon ɗum woni haala ka Seydi Diallo ɗum noon waktu joni paami aɗa andi ko fulɓe mbiyata haala ko ma tenke ok ko joni paami donc ha hande de mi rutto e wiide e kamɓe vraiment tawi kadi wona tan miijanade hooram nde yoɓe mbittuɓe ganda vraiment tawi joɗinoɓe toon ɓe mbaɗi ko poti wadde ko yoɓe tinno ɓe jokka yo ɓen gooɗon yo ɓen gooɗo ko kamɓe kadi jogui hakkillaji mabɓe ha timmi ha ganduɗa hoore ma ɓe ganda vraiment ɓeɗo joɗinoɓe ɗo wonko mbaɗi walla tawi wonko mbaɗani ko kamɓe hankkadi ɗum ɗon heddoto koye hono wiyete conscience neɗɗo o wona hankkadi ko kañum andi vraiment mbete ɓeɗo joɗinoɓe ɗo ɓe liggima soɓe jii yoɓe tinno ɓeydi doole yoɓe tinno ɓe jaaru on fan kono neɗɗo foof yo andu ganduɗa hoore ma mbete hotoɓe ƴeewtan kamɓe tan hotoɓe ƴeewtan ɓerɗe maɓɓe tan hotoɓe ƴeewtan ɗum mais yoɓe ƴeew vraiment tawi ɓeɗo liggima soɓe liggima yo Allah wallu yo Allah hokkuɓe ganduɗa hoore ma doole kamɓe fof ɓe gootan ɓen mbete min jotto nder leydi ndi ne ɓeydo yaadude yeeso ko jiyatmi ko kam machallah ko memo ne woodi ko yiyani memo ne woodi ɗum no yoɓe tumnoye ɗum ɗon est ce que ko président o wino waɗi ko est ce que waɗi ɗum eɗen jiiya eɗen gandi ene woodi ko memoto ene yiiwa kadi ɗum noon yoɓe tinno mbatta on hakkille fanno ɓe mbawa hokkude doole ganduɗa hoore ma ɓen jeeɓe sababu ha ko memo yiiwo ko ha kalis nana ɓeydo ha gueɗe moƴƴi nana ɓamto e nder leydi ndi ko ari ɓe mballa ɗumen ɓe gootan ɗum ɗon mbawmi haalde mi ƴetti foof noon a jarama Seydi Diallo golle ma jooɗi peewi yo guene yoɓe moƴƴere Aissata Diallo debbo gendi machallah haalande nde waɗi fulla ɗum kono kadi fayi fayida tawi fayida o fatida koye fandare rendogal e kuuɓal ɗum noon min jaari so Allah ƴetti yewtere ɓe warno ɓami fof mawɗum e jarama hokkam jaare sal seeɗa mi udduno micro am ga saabu jaɓɓade ceerno mawɗo ceerno mangal caggal jettumi Aissata Diallo debbo gendi ceerno Aliou Seydi Ly gorko mo ɓuggel jaam Allah hiirema ceernam assalamu aleykum wa rahmatullah asamtullah Seydi Ly Seydi gan ko ceerno a juurama Allah gam woni ceerno mbaɗɗon tampere en juurima kadi wonɓe ɓoggol ngol fof ne hettima yo Allah kadi yo moƴƴere e darde moɗon amin ya gueno e yiɗde daranade leñol ngol e banggueji kala ko hunde wonde fayida joni noon wasiyam hen jogui yiyande e wasiya bisimilla wasiya o woni fewde bandiraɓe meɗen haalaɓe ɗemgal men to mbawi wonde foof nde gandata politique ko politique tan
fatani serdude yimɓe fatani addude pooɗe nduure yimɓe mbawa renditi yiyande kadi moni fof yiyande muɗum ɗinde ene foti woppidede hen e ndimagu muɗum o rimɗa yiyande masara gonga ɗum ko noon Allah fekiri yimɓe moni fof teddina yiyande goɗɗo o reena yiyande mum teddina yiyande goɗɗo o noon yimɓe foti wuurde politique fotani addude taƴi ande makko te sa ƴeewi nder rende men heewi hen fi jarani ɗum ɗon fota wonde eyi fotani wonde so ɓenni ka ceernam ka mawnom ka musidɗam albuɗuma eɗen ceertiɗo hen yiyande eɗen ceertiɗo hen yiyande bisimilla aɗa jogui hakke mboɗo hormi yiyande maɗa ani yo mawɗo leydi o walla yo heɓ majorité pour o wawa siinude miijoji makko gonga noon mbimi de eyi ɗum ko ɗum woni yiyande maɗa min yiyandam ko fuutankoɓe en mbiyatamo eɗen joƴƴinimo caggal Allah eɗen joƴƴinɓemo ɓe sen gardaki hen en keeɗani hen sara ɗum kala fuutankeɗo wawi walla kala ɗum wawi wonde hatta bandiraɓe men murtennaɓe taw jomum ala hay kayit Sénégal mbaɗi hen jawɗele mumen mbaɗi hen doole mumen fof mumen sababude endam ɗam sababude pulagu ngu nde wonno pullo kam na hasi pullo tigui rigui fof pulagu no woɗɗoye muɗum joni ɗum foye waade noon enen darani ɗen mo nde o daranaki en nden ɗon darde tawde gonga kanko lamɗo e wondude en mbiyani yo hokku en ko hokkani hay goto enen en mbiyani yo ɓuur en mbiyani ni hay yo ɓurde ene woɓɓe ala mbiɗen tan enen ko haqqi men no jeyni no ɗumnami en tan haqqi ɗi Sénégal naji hande hebde ndiyam tawmo ɗon courant tawmo ɗon lawol tawmo ɗon safrore tawmo ɗon te leydi ndi wawi ronde kadi ɗiɗo kalisaji nana seeɗi ɗiɗo bonneteji ndi wawi rondade mais ala hen fof ene ko mbaɗante tawi gon ala fof hande ɗo sabbinde moƴƴere woni e nder Fouta fof mboɗo andi Agnam wonko waɗa ɗum lawol ko tawi yehi laabi joyyi e ɗo Agnam ɗo wiyete santé mo Agnam kono matériel ala nama ha feewi galo e gila 2012 tal muɗum nama ha hande matériel zéro ha hande gila 2012 gilo jooɗani ton ko makki nder ko jooɗi ko fof hay goto men majjani ko yowite galo e woto e hewte bangi ndiyam la même chose laabi sa yehi nder waalo men ngo ala fof tawra lawol fewnata bangi lam mofilo wonko waɗata ko seeɗa mais so tawi tan a timmimano wiyanma nde gande ha yonma ɗo woni mata bangi waalo ngo hay nokku haydara kamɓe manan ha joni ɓiɓɓe député ji kala hen jaranɗo en warodirde koye men jaranɗo en taƴƴi enɗam meɗen e muɗum so tawi kañum heeɓi ko heɓata ko so yeehi janggo so ari hay galle muɗum donc ɓe jarani ɗum ɗo tawi gonga donc kamɓe jooɗiɓe ɓe jooɗima ko foti dani ɓe ciftorani yimɓe ɓe battorani ɗumen bal ƴettotoɓe ɓe ñande ɗo ɓe ko ɓen ɓe mbaɗanta to ɓe pertata ñande fo to ko ɗon ɓe nawata ɓe goppa ɓe dañotoɗo wonnoɓe jawɗele mumen waɗi taw fof mumen anani ɗo ciftoraka ha duuɓi puɗɗiɗaɗi jomumen daro kadi mbiɗa darano ɓen ɗon no poɗɗen ko ƴewtade koye meɗen ko jiɗɗen woni yidde hoore muɗum ko yoltude hujje muɗum woni yidde hoore muɗum ko salade fenade ko salade ustede ko salade manam minimisede ɗum woni yidde hoore muɗum ɗum woni yidde ngendi muɗum kono firtani yidde hoore muɗum presque abdou ceerno ɗo ha pullo no wayi fof koye makko ndewna ala so moƴƴinimi yaade makko so bonnimi ɓe beromo ɓero fewde makko wasa yabde makko kono wona enen en mbaɗatake tan jejjifɗendirade ciftaten dawol guese hande ɗum tan ɓe mbaɗi en donc ɗum ɗo fuutanko fof foti woni foti ko salade ɗum ɗo ko jiɗɗenmo fof mbaɗen dénoncé ko kaɗaɗen ko manquirɗen ko dénoncé ɗum ɗon eɗen gandi hande hay huutimani e gueɗe meɗen hoto joguiɗen université hande an so heewi bac tan fof yalta Fouta fof te an ka fuutanke sinno ko sago ma ɓiye taw gueɗe fof koye nder Fouta waɗata ayo hande so caɗele seeɗa jani bandiraɓe men rewɓe walla suji men banggue jibini ko goɗɗi fof ɓe jalta Fouta fof kono ceerno Aliou wona aɗa andi kam oɗo saaha joni fuutankoɓe mbaɗani ɗemɗumen posuji de aɗa andi waɗa andi
ka ceerno e hay ene wiye juɗɗo fof ko gotum kono wiya ko yo pewnu musdagal mumen e ko gonga e hande o eɗen gandi kam e hono e dane maayo ngo kalɗa ngo nokkuji kewɗi ɗi ganduɗa hande woni hen hande o jomumen nana poɓɓa kelle no poɓɓana lamɗo leydi wonko waɗi toon ha heewi ko wayno holɗum laabi gonɗi toon ɗi ya gartaji bisimilla joni ma en gartu hen mami nelde programme o foof jeeɓira yitere maɗa eyyi ko nomi nelde tan fofoof ko golla ko eyyi ila murfilo ha yetti ganduɗa hoore maɗa tan banggue funnague o tufni gande anani ha fay ma ɗo joni kakkani mbijuɗoɗen ɗo haali ɓuuren saade ɗen woni lawol ɗumingol hoore fonde fay manan gure mari ngol memaka ɓurgol metti taccude ngol taccuɗaɗi gotum tan eyyi joni pour mbawen tongude yewtere nde hojomaji men nana doga mi yiɗano kam tajjama ni so wona ɗum wayata kono ko ko garɗa gonga mo garɗa haalde o wayata kono komi yaadani e gonga ma woni ken foɗodirɓe e ko waktu mum koye gasde ko hojomaji jeegom heddi e joni caggal nde jiiɗa ɗeɗo gueɗe foof e ngakkanɗe e baɗɗe ɗe e an ka ɓiɗɗo leydi aɗa jogui gandanɗa hoore maɗa hono hakke wawde haalde caɗele maɗa joni an joni hol peeje e hol peccorɗe hol wasiyaji ɗi poɗɗen tan wadde tan o e gandanɗa hoore maɗa e 31 nduɗo henne lewru gam tigui hono heɓɓitade assemblée o gam yadde e hoorejo leydi o holko mbawɗa ɗon haalde hol peeje poɗɗen wadde joni somi limini mbiwami ene hen min hay nanani jolfu toujours yiɗano haalde leñol goto goyoɗo awdi manki komin dokka e awdi ko timmani min meeɗa yiide dokke awdi tekere remoɓe meeɗa yiide ko mbiyani ala noon min bor rema ci mbaɗane aménagement ji foof nan toon nan toon nan toon ɓiimi jooɗade eyyi mono mo jiiɗu joni holno mbatten beele gandanɗa hoore maɗa e gotiri ko wiyete ko gueddotako walla beele ene pellital guedduɗo gotiri ndi e holko pawata ɗon so tawi a etti ɗum ɗo holko pawata ɗon tan ganduɗa mbawen tonguirde on banggue min wi ko arti foof kam ko yakkarta hakkillaji men foof yiɗen baaba ceerno abdou wahabo ko ndiyen mbi yi mi hen min ko hen gonɗen jokkodiren ko jokkodirten gollodiren ko gollodiren ɓe mbasi sertude ɗum ɗo ko ɗiɗi banggue holno mbatten ha mawɗo leydi o heɓa haw jotto walla haw heɓta majorité o min mbimi ko haaldani hen kadi ko goto jiɗɗen jafoɗum noon ma muuso mimi ko joɗata ko hakkille poɗɗidani eyyi mbi jafoɗumi noon so tawi haka wonmo muusi hay goto ala caɗele en kaali guila fuɗɗode ni mbiɗen wonde neɗɗo goɗɗo ɗo wawi haalde ndim wonɗo fof ko dimo e miijo muɗum min no natirmi ni ko ni natirmi kono goɗɗo kadi yama kadi ara kadi natire kadi fannu kadi no yiɗiri ni tawa noon en kuɗani en ƴettaki en kalani konguɗi nefneɗi joni min hay hay ha mom noon weyngo nana dogate hay ko wiyete sakaɓe joom joyi en jogata hôpital en jogata min yiyani min to e dalen laaɓi ceerno min ko bonnanma normal wona ton gon laaɓi e joni en ari normal allo e mbeɗa heeɗima joni ari mbi hay ko wiyete joni sakaɓe dañani joni joɓata ko min jiyani to meɗen to nanguim waɗi hen wittoji kono min yiyani toon min noon kaaloɗo o daraniɗo makki ha makki tawi kam verti e ko tinmi le premier min wonno gadiɗo sodde carte membre codanmi hooram codan musidɓe pittumi ngalam ngal mbi président da signinde nden o ɓayta toon suwata o jooɗaki oyi kam koko signina mbi machine signina jungal ngal ɓuura moftum ha joni tigui ko noon laamu ko won haaliyanke goto wi laamu way kono
way kono tere jaho woni tan so tawi are e gar tan woda ɓe tellin ɗon kadi woda kadi jolɓe ɗum noon e gasa taw anne kadi koye telliɓe he jeeɗa ɓe kadi joola ɗum ko noon yarata caggal nde kalɗa ko noon somi welama wiɓe tellaki hande mboɗi yiiɗi mum e nder ɓerde kono politique makko misaji hen hooram mi fuutanki machallah kadi koko jarama o joni mo mandaji ɗiɗi joni tongaden aliou hojomaji ɗiɗi joguiɗen beele heddiɓe hayso ko hojomaji ɗiɗi hedde ere men hande en mbeɗen mayen ɓeydu hojomaji seeɗa pour heddiɓe hade mbiɗe wonde waɗama fecci laabi eyyi jafuɗum nade ha gongol so Allah jaɓi haali ko heewi kadi gasa woni hen ala caɗele hay ñande dimanche nde dimanche sa hettima yewtere men datole jole jole en mbi wonde ko ɗo jaaruɗen kono eɗen jiiɗi ɗon kadi goɗɗo kadi so tawi en jogui yiyande kadi bisimilla muɗum deke koye ɓen ɗon jeeɗa e kadi yiyande maɗa kadi nanama hormama kalɗa joni noon ko jeɓɓiɗen wona opposant wona ay parti goto so wiya tan hoto gonmi koye APR kono hande mboɗo pari poti wadde sanctionné anda so e faami wonano e APR ni min ko makkirta tan min wona politicien min ko majji tan jinmi woyɗi ɗum sobo Allah moƴƴi anani jarama ceerali kono politicien kadi hay parti goto kono noon yonti fuurankoɓe sanctionna mo gandinamo kamenne ene jogui ko jiɗi ene jogui ko gañi ene jogui ko tigui eyyi par ce que hujma to an tan yoltan hoore ma goɗɗo yoltantama min ko ɗum tan jiɗi yo andu machallah message ma yettima kadi ma en mbaɗ kadi bilanka ha yettoto ni yettoto saabu sa sa fo eɗen gandi député ne naata ɗo ministére uji en sa nodden e ɓeɗen joddade goto e mabɓe hello Facebook to e eɗen mbawi ene wawi wonde moƴƴi ɗum noon a jarama ceerno Aliou Seydi Ly nden kalle e maɗa ɗum noon jokka hen hettade toon to Facebook to yewtere men gasini kon tan dokken fartangue tan wonɓe ɗo ɓe goto fof to meeɗa hen seeɗa hayso woni gasi ha laaɓi en jafirima bandiraɓe kadi ko ni tigui jiɗirɗen nde wonno so tawi a haali konngol sa yeddaka tan a ronkata addude dalilaji ŋerɗi kono sa yeddama tan kewɗa ko darnude dande dokka dalilaji one kadi darna dande kadi hokka dalilaji ko hen kadi peeje ɗe kadi ko heewi ene wawi yiitede e nder hen tawi kadi kaɓani dugdani kadi bonodirani Seydi Ly golle man jooɗi peewi yo gen yoɓe moƴƴede haalirde Agname Jokkor ɗum kala yettima jarima Seydi Ly jaare Sall holko ɓeyta hen han kadi waktu men ko gaside jarama Abdou Wahab Kane jarama bandaɗo gorko jaltuɗo ɗon joni o en kettima haala makko yiyande makko kadi waɗi fayida machallah mbi noon dimo foof koye miijo mum kadi neɗɗo fof kadi koye yiyande mum e ɗum noon yiyande makko kankone nanama famama kadi hettama machallah tabarikalla ko wiide tan e wasiyade kadi bandiraɓeɓe so nden yonti e goto hen kala yo yaa tan weddoyo kartal mum arta ko Allah noon andi kadi jottotoɓe e jogorɓe kadi jooɗade e jooɗinoɓe ɗon ɓe e kadi ɗum kadi ko Allah andi kadi hol jogorɓe jottaɗe ɗon ndeke noon eɗen ñaago gueno yo gueno won ballo yo kadi Allah rokku en kadi ko polgu kadi ngo jiɗɗen ngu e tawa guuli ngula jeddi godani ɗum noon Seydi Kane ko ɗum tan wasiyam hen kadi hare nde kadi haydara la ko nafara e ƴettoje ɗe kadi haydara la hen ko nafata bonodirdde nde kadi haydara la hen ko nafata mo Allah joƴƴini ɗon foof jogori ko jooɗade ndeke noon yo yimɓeɓe mbattu hakkillaji kadi tinno kadi koye mumen tawa mboɗotirani tawa kadi bonande ala ɗon ɗum noon jaare wadde waynoro tan salmini fof joni fof hojomaji men noon goni koye gasde kadi gane waɗi dille seeɗa ma ɗaccon hakke e jamma hande o ɗum noon jarama a jarama Seydi Sall jaare Sall jaadiɗo meɗen yewtere he no hannirta gonmo ko jooɗi peewi e Aissata Malou Sy saɗa hetti en jaam Allah hiirema katante uddata yewtere nde Abdou Wahab a jarama jaaray a jarama ko Aissata e ga koko guddo micro ɗum noon a jarama jaare Sall mami arte katante kanko uddata yewtere nde hayso koye hojomaji dabɓi Aissata Malou Sy saɗa hetti en jaam Allah hiirema
Aissata Malo mataw on heɓaki ɗum noon dokken katante tan waɗa ko jubbi hen seeɗa e hiire jaam seydi Sy nam hiireja jaam hirtoon no mbaɗɗon ko muɗum eyi wattuji ɗi gasi mataw en beltanima haalɓe ɓe foof kadi ko ni woni débat ɗum ɗo ko débat politique garɗo fotan yo addu hen yiyande mum gonga eyi hankkadi ne wattu o ko gasi mbiyeten bandiraɓe tan ko saaha so heedi goto fof ƴettu carte mum dan yaha woroya oto woor noon puccu goto fota yo ƴettu puccu mum ham lambana yimɓe eyi yen jeeɗe tan yo Allah yo tawru en jaam e cellal goten sen gayni koten tawa caɗele ngala a jarama seydi Sy yo guene yoɓe moƴƴere e katan leñol kan jaam Allah hiirema Seydi Kane Pullo bisimilla yiyande ma e toɓɓere hen kadi gonɗen koye uddude jaam hiiri ceerno Abdoulwahab Kane Hadja Diarra Sall e dendagal rendaɓe yewtere nde e wonani en beelem hawrude kadi e ndeɗo toɓɓere nde ganduɗa tawi adda koye saaha muɗum e hay haɓe noon sanga ka koko huuɓi kono ko wawi wonde foof ɗo gonɗen hande ɗo konngol men ko gotol tan enen ɓesgu gendi Sénégal ganden neɗɗo hoto hokku hoore sorta ɗemgal hokku hoore corta ɗemgal firi ko kuuɓal gendi Sénégal kala leñol goto fof yo wattu hakkille yiita kartal muɗum ngal ɓattina ɗum ñande 31 lewru gonɗen ndu yaha ha yettoɗo waɗete to yaara jam yaha law e dow deyre tawa haɓaka dugdaka yettono Aissata Malo Sy wini ƴetta hoore puccu ngu yolleteɗo kawgu laato Benno Bokk Yakare nawarayi miijoji Macky Sall mbawa ɓeydade siinede e nder gueɗe Sénégal ko heddi ko noon ko mataw en ngala yaajede muɗum tan saabu ɗo joni o hankkadi en mbawa arde haalde ɗum ɗo feewi ɗum ɗo fewani yonti tan hankkadi ko golle e ko so wonano ɗum ceerno Aliou ɓennuɗo no eɗen jogui ko heewi ko mbawɗen yewtidde e makko en mbawa seedade leydi Sénégal foof kono Agnam kam ɗomin jeeyaɗo amin mbawi seedade ɗon e hôpital Mahama Abdoul Cissé Kane wonde kaɓirɗe ngala toon ɗum kam mataw ko wasde yaa toon addantamo wiide noon ñande 14 maydu waɗa ko ñallal ballal safara dokkal e mbadi kuptidinde jokli Sénégal hay ummiɓe leyɗele goɗɗe ngari keeɓi ɗon mbadda ɗum hôpital ngal holliri doole mum holliri kaɓirɗe mum minen mi jeehi ha toon e yiidirde e mawɗo gonɗon wiyete ko Abdoul Sidiki min naati e dendagal cuuɗi gonɗi ɗon ɗi min jii kaɓirɗe gonɗe ɗon min jii ko golleteɗo ɗon ko hande kamɓe e nder Agnam so neɗɗo wi kaɓirɗe ngala ɗon firi tan ko yahani toon walla nde yeehi toon nde wonno yiirani e ɗum noon e tonggol tan ko wiide wonde e kartal ngal ko gotal Benno Bokk Yakar hoto keɗoɗen yahoɓe no gulla ɓe haade gonɗen koye campagne ala sago kalden noon saabu neɗɗo foti wiide ko somi heeɓi mami waɗan leydi ndi naggam mami gollo ɗum kono guitte ɗon kaari tan haadi yo bon tan ɗum wona feere bandiraɓe Sénégal naɓe ken ƴoƴɓe ɓeyden ƴoyre nde koccen carte men caloɗen fiidereede caloɗen dugdeede caloɗen helde caloɗen bonnude kala ko bonnaa ko koye meɗen bonnanɗen ñalawma ka so yonti wonɓe nder leydi e caggal leydi gootane Benno Bokk Yakar ko puccu ngu yehi hoore boowal yo kawgu laato wona ɓamtare gendi Sénégal on jarama Seydi Kane tigi jarama Seydi Kane golle ma jooɗi peewi bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe heeɗiɓe hettoɓe haalirde Agnam ɓamti pulagu Agnam yereɓe yewtere moɗon yewtere men yewtere yiɗɓe yaade wiyetede Kiren Pirten gasi ha laaɓi nde wonno puɗɗotoɗen ko 22 heures ha 23 heures eɗen gandi tawata ko hankkandi ko jamma o hankkadi naati no hannirta ni
e kadi ken hoddaɓe fof nan ɗo ñaguimo yaafuya ɗin ɗon fannuji en jetti hono ceerno Aliou Ly gorko mo ɓoggel mo ganduɗa kadi ko musidɗo meɗen guiɗo meɗen mo ganduɗa kadi gondina ha toon to Congo Pointe Noire e Brazza mbiyen Congo Brazza walla mbiya Pointe Noire ɗon gonɗen en jettimo en jaarimo kono kadi eɗen gandi kadi jewte men kadi ko hettiyan kadi toon to Hello Facebook e saaha e saaha fof kadi ko naato gaddo kadi jewte kadi baɗɗo fayida jeeɗɗe makko baɗɗo fayida kono kadi mbaɗanno en kadi jewte kadi diine hayso woni e mbayri ɗen jewte ceerno Aliou e mbaɗa feere garta kadi e ɗin ɗon fannuji bandiraɓe jewnuma hen kadi no hannirta ni tedduɓe hettiɓe en jetti Diarra Sall jaadiɗo meɗen kono kadi en jetti Aissata Diallo mo ganduɗa on kadi koye haralleɓe meɗen mawɗo haralleɓe haalirde Agnam kono kadi en jetti ɗon kartal leñol Kane Amina Siré Bassoum ko noon jetten Aissata Malo si gol makko jooɗi peewi Samba Silagna rewino ɗo henne o waɗi ɗon ko waɗi fayida o yettamo jarangol makko joɗɗi peewi wonɓe toon to hono WhatsApp mo haalirde Agnam mi ñaagui moon yaafuya nde wonno mi wonano lamtoro salen ni ɓen ɗon eɓe paami tigui tigui ha feere WhatsApp ɗum tagui kala ganduɗa konngol gargol ɓe gonata koye weddade konngol ɗi ene jaaha ene jokkodira toon no hannirta ni kono min komi neɗɗo radio mi wona neɗɗo WhatsApp ko ɗum saabi mi wawata ni hay reggodirde audio ji ɗi ɗum waɗi noon son kettimo tan yewtere nde ɓurata weldemi ko jeehon toon to 3w.agnamtv.com ketɗon yewtere nde tawa hay hunde ala ko ngakkata on hen walla jeehon to Facebook Abdou Wahab Kane ketɗon yewtere nde ha no hannirta ni walla gandanɗa hormaɗa yewtere nde gasa wona lefol timmugol ara e moɗon kettoon no haalirta ni ko wona ɗum ko ko arata toon seeɗa ko jajanɗe tan garat toon walla andinde bandiraɓe holko woni toɓɓere meɗen e ngan saga natɗo hen foof taw ne andi to natirta on jettama jarangol mum jooɗi peewi yo gene yooɓ on moƴƴere en jetti bandiraɓe foof yo jaam wallah. En calmini Ousmane Ba o salminama ɗo hen no